Puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo ñande mawbaare 18 colte hitaande 2019. Ɓataake men ko faate haala. Nde tawno eɗen nganndi haala ko huunde sannde. Kono hannde cariika men en cuɓiima haalde seeɗa ko faate bannge haala e ko faati kadi e jikkuuji, taw ko jikkuuji moƴƴi kam e bonɗi no fotiri kala e teskuyaaji ɗi teskiɗen e nder renndo ngo sahaa mo ngonɗen. Fulɓe noon kaali ngayni mbii, konngol ko ndiyam, so rufi ɓoftotaako. Nde tawno neɗɗo so hesi ɓodi haa haali nanaama, yehi ɓoftotaako, kono waawi reftude tan o haala, o feewnita, nanooɓe nana, ɓe nanata ɓe mbaasa nande. Eɗen teski hannde e nder leydi Senegaal, needi to bannge haala woni koye gasde, walla mi wiya gasi. Cuɓiɗen ko Senegaal, kono nawri enen kala, nawri Muritani, nawri Mali, nawri Gambi, nawri Gineeji ɗiɗi, haa nawri kala renndo. Sen kaala noon, en mbiyata pop ko noon wayi, alaa, kaaleten, ɓeteten ko keewal ngal. Njaafoɗon e helmere français nde, ko majorité o kaaleten. Eɗen njogii seernaaɓe mawɓe, weliyaaɓe mawɓe, ngenndiyankooɓe, haa teeŋti to bannge Muritani to, Ceerno Cheikh Tidiane Diop, ngenndiyanke mawɗo, mo yiɗaa nande pulaariyanke ne jilla heen ɗemngal gonngal, min ñaagiima mi yaafuya no feewi, Ceerno. Min nana ñande fof konngi ɗi kaalata taw ko baɗɗi faayiida faade e leñol ngol. Yo Allah yoɓe moƴƴere haa toon to Nouakchott. Kadi juutna nguurndam ɗam, tawno en ñaldi ñalawma belɗo to Ceerno Haabus ɗo, ñalawma ganndal. Onon nene baamin Bellay Sy en, woni ceerno men Ceerno Bellay Sy en, woɗɓe ne keewi, ko wayno Ceerno Sambo en to Beele fof, alhamdulillah. Nde tawno haala ko huunde sannde, eɗen nganndi mawɓe men hanki ngadoto jannginde cukalel ko haala. So ɓe nela cukalel, ɓe nodda ɗum haa yettooɓe, ɓe kaalda seesa, mbiya joom yaa galle baamma kaari en, walla galle neene ma kaari en, walla galle kaaw ma kaari en, walla galle mawne kaari en. Ɓe cuɓoroo noon, yaa toon, so a yii haa yettiima, a tawi mo, mo woni e nder yimɓe, ngaraa haa njettoɗaa, ndiccoɗaa, tukkoɗaa e sara nofuru makko, mbiyaa baabam wi, walla neenam wi, walla kaawam wi, walla mawnam wi. Mawɓe men, yo Allah yoɓe moƴƴere, weleede Allah e maɓɓe. Kala sifa needi, kala sifa neɗɗo no feewiranno, ɓe ngalaa de, ɓe ngalaa jawdi, kono kala sifa no neɗɗo ne woniranno moƴƴa e renndo mum, ɓe mbaɗini en noon, enen en bonni. Tawno hannde jinnaaɓe ɗacci nehde, ngeggi, ngoppi nehde, cukalel no wela fof waya. Cukalel so fuɗɗiima waawde haalde, so yiɗi ƴatto yummum, so yiɗi ƴatto baamum, so yiɗi ƴatto mawnum, hankadi wiyete, "Ee, ngel waawi haalde." Ee, ƴeewa tan ɗum, o wiya yumma. O fuɗɗoro wiyde yumma, baamma, yumma, baamma, yumma, baamma, haa ngara o mawna, o watta ƴettaade moni kala. Mbiyen eɗen ngittira kelle e piile, taw iwata. Nde tawno, goto e sariyankoɓe winduɓe defte wi ɓakke, ayi, ɓakke cukalel hoore mum nde way kono diidol e hayre. So tawi hayre ko heccira diidi nde yoori tan, diidol ngol momtata ko ha abadan. Cukalel ne kala ko naati e hoore mum yaltata, ko toon wonata. Ɗum waɗi noon mawɓe hande kañumen kaalata konnguɗi mettuɗi, caltiɗi, nefniɗi e yeeso sukaaɓe, sukaaɓe eggay ɗin konnguɗi. Ka debbo aɗa jooɗi, aɗa jodde ɓinguel ma nan ɗo ne watti wawde haalde, aɗa jodde debbo nanɗo ma hono ma, walla renɗo hono maɗa, aɗa haala konnguɗi jaltuɗi aada. Cukalel ngel ne jannga ɗon, omo jannga ɗon haala. Walla ɗon dugda e yeeso cukalon kon, eɓe jannga ɗon haala e ngañgu. Ɗeɗo geɗe kala hanki mawɓe men njaɓani ɗum. Hande noon enen eɗen jaɓi ɗum, gonɗen koye bonnande koye men. Ha ganduɗa hande sa ari e nder leydi Sénégal, a yiyat, a nanat tan yimɓe ne jahata ɓooyɓe ma, "Gel bi, gel bi," taw ganduɗa gel bi, gel, taw ha enen koye mbaɗi ha nder rendoji men hanki, ay geelo noon ya geelo, holko firti ɗum? Langage uji tan ɗi ganduɗa vraiment ene usta hay neɗɗo o, an hoore maɗa mbiyawnono, ene ustuma, aɗa usta neɗɗo o, e boy, hanti hankkadi ne, père, mère, hankkadi ne, ko konnguɗi tan ɗi ganduɗa ala fo ɗon dari. Neɗɗo sene haalta yo haala sella. Njiya, pullo ɓi pullo, noddira bamum, père, père, walla mère, père, mère, holko firti ɗum? Babam, nene, nene, baba, holko ɓuri ɗum welde? Kono ala, eɗen luɓa to konnguɗi ganduɗa mettuɗi, walla neɗɗo haalda e ma tan, bicca junngo, ngabbina hen konngol mettungol. Ñande mboɗo jole oto, joom oto goto ne aranno, o ɗeɓi wadde caɗele seeɗa tan ngam felɓodirde oɗo oto, o tinani. Moto goto ne ara, moto o ɓenni tan, gaari seeɗa, oto mo jolnomi, o wi oto taximan o, woto mettin, woto tikku, ɓennu, mi ƴattima yummakko, mi ƴattani mama ma, mi ƴattini mama yummakko. Ten on foɓɓi kelle welti, wimi a jarama. Ɗin hande konnguɗi ngoni ñaƴirteɗe e nder rendo. Konnguɗi ƴattoje, konnguɗi nefniɗi. Min jiya debbo kaala min konnguɗi nefniɗi, gorko haala e debbo, konnguɗi mettuɗi, nefniɗi. Goto kala hanti a natti jogade haala. Haala waɗi ko gardindi, haala waɗi kono fuɗɗorto, haala waɗi kono sañorto, haala waɗi kono haalorto. Haala ko ma jannge, neɗɗo o kadi ko ma o hellife so omo haala. Nde tawno neɗɗo teskorte koye haala. Ko ñantiɗa comcol ha yooɗi ko pop. So tawi a darima aɗa haala, walla aɗa jooɗere aɗa haala tan, ko kalta ko so tawi ala ngartam tan, ko ñantiɗa ko pop wonti ɓakke. Hay ɓakke ɓurma, sabu ɓakkere kam ne wona huɓere, naata nder suura neɗɗo. Kono an, ko kalta ko pop, comci ma ɗi nana cuuri ɓandu ma, kono aɗa ana suurta hoore maɗa. Sabu, ko kalta ko ala hen ko dari, ala hen fof ko waɗi ƴiyal. Ɗum firti noon, neɗɗo ko konngol. Heewi ɗo yimɓe kala njooɗi, jomen tekke mawɗe, ñaantiiɓe ndokka konngi, kaali haa ngayni, kono njiya neɗɗo pamɗuɗo tekke, rokko konngol haala, o haala, haala ndariika, cañiika, haa yimɓe kala teskomo. Haa we noon, sabu so dariima tan, haa wiyete tekke makko ɗe. Kono so jooɗiima, yimɓe kala ngona lemaade ngam yidde yiide mo. Sabu hollum ko haalata ko ne wuuri. Neɗɗo kala kene haala, yo tinno wuurna haala mum, sellina haala mum. Saɗa woosna cukalel ko haalata ko, woosnuma e konnguɗi celluɗi, taw ko ceniiɗi laaɓtuɗi. Ngannden renndo men ngo hannde, ko renndo haamniingo. Cukalon kon nana janngina geɗe mettuɗe. Hannde aɓe njogii sifa gooto, ko ɓe ƴuufna toni ɗi, joom so haalde yum walla baamum tan walla mawnum, tan ƴuufna toni ɗi, gaɓulle ƴuufna toni. Hannde kala debbo mo njiiɗa, hunuko nana juuti, kañum e gorkal, no ɓe tikkirta ni. Joomum tikka tan, ƴuufna toni ɗi tan, haa njiya hankadi so joomum ñaantiima, njiiɗa hunuko no ƴuufi, wayata kono ñiiƴe ko jaltude boowal ni. Pop, hanti hankadi ni, ko joomum gila woni cukalel woosira noon haa mawna, sabu neɗɗo kala no woosniri hoore makko, kono no mawnirta. Eɗen nganndi hanki mawɓe men ene janngina neɗɗo jaɓɓal, ɓe jannginma jaɓɓal. Holno njaarata tawa woppata punndi caggal, woni heen sene njaha ko yaadu tan haamnindu haa ɓurti. Sa mawni heen tan nganndi ka hay fewnidde. Jaɓɓal ne yooɗa. Neɗɗo ne yaɓɓa haa sella, yooɗa, feewna, yaha arta, taw koyɗe mum punndaani. Neɗɗo ne yaɓɓa, yooɗa, feewa, taw funndinaani caggal mum. Neɗɗo ne yaɓɓa, feewa, yooɗa, jiiɗo kala annda ɗum ko jaɓɓal, taw o janngaani gila woni cukaagu, so omo yaha tan o ƴuroto, o tukko tan, so omo yaha hankadi, hankadi haa mawna, haa o mawna, hanti hankadi o ƴuroto, o wayen mbaɗɗo ƴuugeede taw alaa. Neɗɗo sene yaha yo daro focco loy. Eɗen nganndi sahaa so tawi yimɓe ne cifo Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Ene ciforomo jikkuji baɗɗi fayida. Sabu Annabi sallam ko jikku. On jikku no mbiɗen ko yen ñembu. Jaɓɓal Annabi sallallahu alayhi wa sallam, haala Annabi sallallahu alayhi wa sallam, laarki Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ay, sifa ngonka makko. Julɗo ne kañum ne ko noon wiya yo wah, sabu julɗo njuulu ngu ko tampon, a juulat ngona julɗo. Kono wonko somoto e nder njuulu ngu, ko ɗum waɗanma julɗo. Heewi hannde juuloɓe ngona julɓe, ko mouvement o ndewi. Sen kaali mouvement o, jafɗen e konngol français ngol, ndewi tan ko sifa njuulu ngu. Ngowi daraade, ngowi tukkaade, ngowi tukkitaade, ngowi jooɗaade, ngowi sujjoyde leydi. Hanti ngowi ɗum. Kaan ngowka noon, wayi tan kono nokkude longere ne, hama longere ha kono weddo hunu, taw ƴeewata ƴiyenana nder ni. Ko noon njuulu ngu wayata. Kono saɗa jagga longere haa ko, aɗa ƴeewa so ƴiye ngala toon, sa waɗi hunuko ma weeɓ ƴakkude, ma weeɓ modde. Kono so tawi ƴiyal ne toon tan, sa renaki junngo ma ngo tawata toon ngam subtoyaade. So tawi noon woni hankadi ni, ala ko heddi so wona ƴiyal ngal falima e goddol ma, a tampat. Aɗa moɗa longe lacciri en, aɗa tappe goddol en, aɗa mocce en, wontan ma caɗeele. Njuulu ni ko ma suɓe, suɓe ko nder woni. Il faut jikku o ara. Jikku o ara ha timma, ɗum woni cubde ndi. Jikku neɗɗo ko neɗɗo o jogo comportement moƴƴo. Sifa laaɓal makko, sifa laarki makko, sifa haala makko, sifa ngonka makko, sifa jonde makko, sifa laarki makko, sifa mooso makko. Hay to bannge jaleɗe hannde en geggindi neeti. Njiya neɗɗo darabo tan, wona jel, wo, ke, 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 ke. Ha wonɓe oto bannge ɓe ngona nande. A jala tan ha aduna fotina nana jala. Ko mooso tan, mooso yon ngoni woodi. Jaleɗe ɗe ngannduɗaa taw ko jaleɗe kake ndiɗe baɗɗe fayida ne ngoodi. Kala nanɗo welto hen. Kono ŋaaɓo hunuko wuuko wuuko tan hankadi no jiirta hen saji ɗe jiira woni sukaaɓe. Njiya neɗɗo jela ha hoyno koyngal tan hankadi ne ha guiɗe ngadda gonɗi, ko hunde hamnide. Walla njiya neɗɗo isɗo ɗo islango walla ɗojjo ɗo ɗojjango wadda hen bandiyagal. Is yo hankadi ɗe gueɗe pop ko eggude ni taw ko yeeso jinna mum jom waɗi ɗen gueɗe. Ten kala nde isluɗa won tuute jalti e ma. Ɗen tuute ƴe nde janata fali force e gonɗo sara ma, sa jali woni jaleɗe, waɗa ko yalte maɗa, ko yalti ko a lorat heddiɓe, ɗum firti noon ko alay saago duttoɗen e nehde sukaɓe. So ɓe mawniri ni fewani, so ɓe mawniri ni ko ni kadi suka maɓɓe kamɓe ne mawnirta janngo. Ɗum noon alay saago hanki mawɓe men ne jannginano sukaɓe rewɓe kaddule. Cukalel dewel holno haddorto, holno jomum haddorto ha feewa. Sa haddima hol ceɓal jaadowal to banggue nana, banggue ñaamo, pop aɓe jogui hen sifaji. Kaddungal jonngal jomum fonda ceɓe gudi mum haddo ha yooɗa. Hande no a fotta ɗe mbomiri tan, ene haddi, ene jaggi ceɓe ɗe pop, ene haɓɓi caggal to ha waɗi ƴuugere, ene ronki hay yaade, ni hande teppo. So neɗɗo ridima ha murɓoto, jang taw yumuɓe bawne laara. Ceɓe ɗe pop ngala, pop nana hawri caggal, ene haɓɓa toon. Yeeso ngo, hanti ko permuɗo ɗum, sara ɗi ko gudduɗo ɗum, yeeso ngo ko gudduɗo, sara ɗi ko gudduɗo. So wiyomo dogo o murɓoto, o wawa yaade. O haɓɓa wudere nde ha seero, ha dote makko ɗe lummino boowal. Ɗum ɗo jinnaɓe ne laara. Ɓayde ko wudere mbiɗen hanki, mawɓe men ene jangguinen kaddungal. Hol neɗɗo haddorto, hol neɗɗo ñantorto, hol neɗɗo ɓornorto. Ɓornungal ko hunde wonde fayida. Ɗum ɗo kala koye nedi men jeeyno. Hande en eggini ɗum, en gitti ɗum e nder rendo men ha laaɓi. Njiya suka debbo hanki sene defa, ene jogui ko jangguinte. Kono hande e nder rendo men, en ji sukaɓe rewɓe sene defa beddoto. So ɓe ƴetti lamɗam ɓe gudiri barmo, ɓe piccat, beddoto, ɓe picca jungo ngo. Ɗum koko haɗa. Weddade ñamde koko haɗa. Koko haɗa e nder rendo. Jomum jagga lamɗam tan, weddo e barme ficca. Kala ko jomum waɗa hen ficcat. Jomum ñaama hama maaro, ñaama gayno, ficca weddito ko hedde longere koye laale. Pop koko haɗa musidɓe tedduɓe. Needi ko hunde moƴƴere. Sa yi ne haɗo e ndefu tan, aɗa andi. Somo ndefa, ndefu makko lallitto, laaɓa feewa, o dunca bari makko, o defa, tawa ala kala ko weddi hen. Kono en teskima, beddugol ngol ne ɓurti, ko nendi manki. Yumiraɓe ne laara, mbaccota ko ɓe, kamɓe ne ɓe jibini, ɓe mawnira noon, ɓe jangguina ɗum cukalon kon. Saɗa ñaama, aɗa tama longere. Gite maɗa ne jaaha partout, e nokkuji kala, aɗa jagga longere, aɗa hama, aɗa waɗa e hunuko, ko heddi ko aɗa ficca e bool, cukalel ngel nana ñamda e ma, ko ɗon ngel jangata ɗum. Hande en teski woni yimɓe ƴakkata calɓoto, sene ñaama calɓoto. Hanki mawɓe men jaɓata ɗum. Sa jooɗima aɗa ñamda e mawɓe, sa salɓima tan ko hello. Taw en gandi salɓoto koko wayno rewandu walla goɗɗum. E ɗum koye needi hanki ndi mawɓe men ɓurno wawde hokkude en ngam teddinde ñamde. teddina ñamde, teddina an hoore ma, ɓandu ma ndu, terɗe ma ɗe, ɗo ɗe ñamata ɗe, gandina terɗe ɗe ñamde. Holko woni ñamde? Hande en mbasi ɗum. Sukaɓe hewɓe hande calɓoto. Joni waɗi kuppe ngure hunuko ne salɓo. Salu, calub, calub, taw holko ñiiƴe ñafata? Ko konu dow e konu less. Mbiɗa ko yo, ko ɓitti hakkunde ko, ƴakku ha ɗigga. So ɗiggi moɗa. Kono hewɓe calɓoto. Saɗa ñamda woni yimɓe, ko calub, calub. Ɗum wona hunde yonde. Wona hunde ha, ko hunde hamnide ha ɓurti. Alay sago noon, duttoɗen e nedi men. Hanki mawɓe men ɗe gueɗe kala, aɓe jangguinen ɗum. Cukalel gorel ne takko bamum e kala saaha. Bamum ne jangguina ɗum gonka, ne jangguina ɗum haala, ne jangguina ɗum rendo, ne jangguina ɗum gonka. Hande noon jinnaɓe doga sukaɓe. Jiiɗa hay sukaɓe jooɗo sara men. So wala ɗo ɓe goni cukalon tokko conɗo. So puɗɗi mawnude tan, a tunwini kam, a tunni darbujam, a tunni conjam, sukaɓe ne didde tan ne jaaha, ene mawnide e koye mumen. Ha ɓooya noon, hankkadi ne gonta yimɓe sandulinɓe. Sene haalda yumumen, ɓe do junngo, no Allah haɗiri en Qur'anil Karim. Sene haalda e bamumen, ɓe do junngo, hono no Allah haɗiri en Qur'anil Karim. Hanti hankkadi jomum jogii konnguɗi kamniɗi ciiptaali, kalda e ɓiye siipto walla wona e ŋormaade, ŋurum ŋurum. Teni sa rewi ko ŋormoto ko, mbara ɗum, njaha kaso, walla ɗacca ɗum, lettuma e nder aduna maɗa. Ɗum waɗi needi ko hunde wonde fayida. Hay soko rewandu ma walla puccu ma jogiɗa, sa ne hani tan so mawni gañete. Alay sago, musidɓe tedduɓe, duttoɗen e oɗo fannu. Hanki mawɓe men, aɓe jangina, haɓe jangina moorol. Hande pap en geggini. Hande suka debbo kala, kam laami hoore mum, kam waɗata ko wela e hoore mum, kam wayata no wela, kam wayata no welda. Hanki ala, wona gujanteri kala mbatta e hoore ma. Wona no jiɗirɗa fof mbayata. Kono jinnaɓe ma jiɗi yawani mbaɗa, sabu hol nden hanki jinnaɓe aɓe jaɓi wonde jinnaɓe, ɓiɓɓe ɓe ɓurtaki jinnaɓe doole. Hande noon jinnaɓe natti wonde jinnaɓe, ɓiɓɓe ɓe natti jibinede. Moni kala jiiɓi yaade mbaadi mum, musidɓe tedduɓe, ma en gartu joni inchallah. Wasiya mo mbiɗeno tan, alay sago, musidɓe tedduɓe, duttoɗen e jangguinde yimɓe ɓe haala. Konngol yo sellu, konngol yo nano, konngol yo haalo, kaalowo yo haal ha sella, ha moƴƴa. Beele enen kala gonen e mbaadi peewal, Allah subhanahu wa taala walla en. En kaali naane kaddule men. Sen mbi kaddule men, en mbiyani yo en dutto e gembeji. Kono ala, ñande nde mbaɗi ɗo hene toɓɓere, e nder Afrique, hol leydi ɓurndi wawde ñantade to bangge fina tawa mum, taw ene yaadi e yonta hande. Yimɓe dippi hen no feewi. Ɓe mbi ko Mali, ɓe mbi ko Guinée, ɓe mbi ko Niger, ɓe mbi ko Mauritanie, ɓe mbi ko Congo. Mbiɗen ko hol leydi ɓurndi wawde ñantade Afrique, taw kadi ene yaadi e pinal mum ko Nigeria. Nigeria, kaddule maɓɓe hanki, kaddule maɓɓe hanki, no mamiraɓe ñantorno hanki, ɓe geggi ɗum, ɓe mbatti ɗum e kesam kesamago hande, ha windere nde kala watti ñantade ni. Reɓi, reɓi ha ganduɗa persida maɓɓe watta kañum comci occidentaux en, watta costume, on jiyata. Ko goto ɗemno nandude maɓɓe seeɗa woni Gottlob Jonathan e leydi woni inde nde. Hay on ko 10, ɗo laafa kobo e ka, ne wonde omo jogui, hay ɗum o watta, ko ka laafa ka tan, laafa kobo e ka tan. Ko heddi fof ko demi saison ngaji o waɗata. Demi saison ngaji maɓɓe hanki ɗi ɓe joguino, ko ɗin ɓe pirliti, ɓe mbatti ɗum ñantule hanki. So jii Obasanjo en, Mouhamadou Buhari en, ha ɓe jaltini kettuki Tijani Baba Guida en hanki gonnoɗi, taw ganduɗa watti ñaƴirede nder rendo men. Sen kaali ko wayno Mali, eɗen gandi ko mbase noon, eɗen gandi wona Mali fewnte. Wone hanti gueɗe men kewɗe hande ɗe kutorɗen, ko tubakoɓe pewnata gadda, mbatten ɗum cuubuji. Ɗum wona fina tawa men. Ko gueɗe garɗe ɗe ɓooyani eɗen ñantoro. Mbiɗen ko ñarugal fina tawa gonnogal hanki, taw hande ne yonnani yaade jamanu. Taw joom so ɓornima ɗum, wadda e laafa, waɗa hen cakka gorko mawka. Wakano kurus ni, cakka gorko mawka, tuggo sawru, waɗa paɗe mum joɗɗe. Ɗum ko Nigeria tan woodi. Taw hande ne yaade jamanu, Touriste aji ne ngara ne cooda. Ɗum waɗi alay sago ƴeewen ñarungal meɗen, taw eɗen mbaawa ñoodde ɗum e ñooti kesi jaaduɗe e jamanu, taw ko enen peɗɗiri ɗum e haqqillaaji men, waawa woɗɗoyde. Woni ɗum ko culture, woni ɗum ko fina tawa fulɓe. Ayi, hanki o watta e hannde o, moni kala ne yiito heen hoore mum. Ɗum ɗo pop en ɗacci haa laaɓi. So tawi eɗen nduka jamma e ñalawma pinal, ɓaatiɗen koye 72 heures, en majjini koye men. Min mi wiya mi jaɓata 72 heures, mi jaɓata. Mi yiɗa hay so mi invitama, hay so mi waɗama koɗo 72 heures, so wona taw koye ruttade e geɗe men hanki holno mbatten, haɗe njaada e jamanu hannde, ɗe ngonta international e nder windere nde, mi tawtortaaki. Ngare tan, kongen bawɗi tan, jirloɗen, mbaɗen t-shirt aji, hanti hankadi carwen, ñaamen, jimen, jime men, kaalen seeɗa, poɓɓen kelle, mbiyen weli, ɗum mi tawtortaaki. Ndin ɗon jawdi to bonnete, ngal dental mi tawtortaaki. So wonti noon pine men hanki ɗe, ɗe ngarɗine haɗe njaada e jamanu hannde, sakke men ɓe pewna hannde paɗe jaɗɗe jamanu hannde, kame ceinture aji e kalbe mumen, woɗɓe e woɗɓe ko hono noon, woɗɓe e woɗɓe ko hono noon, ñeeñal ngal arta, fewne haa feewa, joƴƴine, arooɓe moni kala ne jogii mbuuɗe poos, sooda heen nawora, ñaantoro ɗum, holla banndum, holla koddi ɗum mo wona pullo, haa watta soodi ɗum, haa leñol ngol watta faggeede, mi yahata. Yahata 72 heures. Ko ɗo pinal ƴellitta, sabu hannde kala jaaɗo Nigeria artirat geɗe maɓɓe. Holko saabi ngartira geɗe maɓɓe, artirta geɗe maɓɓe, hanki pine maɓɓe ɗe ɓe mbatti ɗum hannde haa yaade jamanu, watti yeeyede e nder windere nde. Nigeria hannde ne jogii jeere international, no comme jeere Chine. So tawi on njehi, leydi Cameroun, hakkunde Cameroun e Gabon, mi yejjiti nokku o no wiyete, aɓe jogii luumo mawɗo mo mbaɗata ɗon, ɓuri heewde ɗon ko Nigéria naaɓe. Kamɓe koɓɓata téléphone ŋaaji e dow mbaadi yeru maɓɓe. Mbinda ɗum e Yoruba, ɓe mbinda ɗum e ɗemɗe goɗɗe goɗɗe, ɓe ngadda ɓe njeeya ɗon. Geɗe maɓɓe keewɗe ko ɗon yeeyete. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, duttoɗen e koye men, nehen koye men, nehen pittaali men, njiitoɗen koye men. So buuɗal yurmeende feri feeñe winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo, taw ko cariika men mawbaare. Woto njejjite noon, buuɗal yurmeende hannde ne feri ne feeñi haa to Sinthiou Ɗeyba. Toon njarɗen kafe e ataaye. Eɗen calmina siisiiɓe Sinthiou Ɗeybanaaɓe kala. Hay heen gooto en ɗaccaani, nde tawnoo ko wuro ngo teskiɗen, ngo ngannduɗen e kala sahaa, ngo ndiweten to bannge kabaruuji e ɗemngal Pulaar, kono wonaa sago men. Sinno ko sago men, kala wuro hanti wonngo ɗo fulɓe ngoni, tawi mbaawa haalde gure mumen. Kala ɗo pullo woni, so nanaani innde wuro mumen, yo anndu wonaa eɗen mbaɗi keeriinde, alaa, maa taw ko en nganndaani. Kono so laamɗo hoddiri haaji, kala pullo ɗo woni, maa nan innde mum e nder jaaynde men, e nder kumpital men, e nder buuɗal men yurmeende. Ɗum noon, buuɗal yurmeende hannde feri feeñi, feeñi e Sinthiou Ɗeyba, haa e nder galle siisiiɓe kala. En calminii, en njuuriima musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.